Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, caggal yettude Allah, en njuule Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en calmini, en njaarni denndaangal yeeɓiyankooɓe men, te mbaawi wonde nder duundu Baaba Adama o. En ngarti e émission men mbo kewnoɗen fiilande banndiraaɓe e kala sahaa. Hannde kadi enen njaade e sukaaɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma hannde vraiment ene ƴetti flambeau tigi rigi, vraiment daranaade commune aji men no haanirta ni yani. Gooto e sukaaɓe meɗen, so Allahu Laamɗo jaɓi, ma en ndokku mo konngol tigi rigi, o waawa kadi haalande yimɓe innde nde e yettoode nde e hol kadi e ummi e diwanuuji men ɗi. Musidɗo tedduɗo, bisimilla ma. Ewa, assalamu aleykum, banndiraaɓe fuutankooɓe, hettiyankooɓe Piindi TV. En calmini, en njuuriima, en njetti Allah no feewi, en njuuli e mo Annabi sallallahu alayhi wa sallam. En njetti jinnaaɓe men, njetti seereɓe men, hono ceerno men, ceerno Cheikh Niang Boyinaji. En mbeltinimaama aussi caggal jogaade miijo waɗde émission mbaaɗo ni, ɗo ngannduɗaa hoore ma ko ma commune. Wi ma commune kam hannde ko émission waawa ɓurde ɗo waɗde fayida. Jogaade kadi aussi vraiment mbelama hannde wonde votre invité du jour. Ko noon tigi, a waɗaama invité du jour e oɗo émission Batam Lamijo biyeteeɗo Ma Commune. Kono noon amin njiɗi anndude tigi rigi iwdi ma e innde nde no haanirta ni. Eyi, min innde nde ko no mbiɗen ni tan, ko Ceerno Hamdou Rabbi Sy, mbaɗa jeyaa toon to gure men Pete, mbaɗa woni toon, mbaɗa jeyaa e diiwaan men Fouta, diiwaan men Podor. Machallah, no mbimi ni, Fouta kam alaa to jeyaa. Ewa, alaa keerol, mbi frontière hakkunde gure men Mauritanie alaa keerol, Fouta alaa keerol. Hannde kala to njaaɗen mbaɗa waawi wiide ko toon njeyɗen e Fouta, machallah. Ko noon tigi, mawɗo gooto wiyatno Fuutanke, o wi, mbela eɗen nganndi holko woni Fuutanke? Min mbi alaa, o wi Fuutankaagal woni neɗɗo dimo, neɗɗo mo ngannduɗaa hoore ma, ene hormi hoore mum, ene yiɗi hoore mum, ene yiɗi Fuuta. Eyi, so a wiyaama Fuutanke tan, tawata ko won poids mawɗo gonɗo e dow ɓanndu ma. Kono innde ma ko Ceerno Hamdou Rabbi, holko mbaawɗaa haalande min e nde innde? Eyi, innde nde ko jogaade mbelama no feewi e yettude Allah, wiyeede Ceerno Hamdou, yettude jinnaaɗo, par ce que weeɓaani. No mbimi ni, ko mi Fuutanke, par ce que baabam aussi, il était un enseignant. O tourni gure keewɗe, Allah waɗi noon on sahaa, min jibinaa Madina Ndiathbé. Allah waɗi nginniraami hono moƴƴo Allah o, hono jeyaaɗo Allah, ngannduɗaa hoore ma ko waliw, ligganiiɗo diine, ligganiiɗo Islam, woni Ceerno Hamdou Rabbi. Ngannduɗaa ko innde, ngannduɗaa hannde ko fierté no feewi e yam. Par ce que won, mbaɗa waawi wiide hannde won to innde nde heɓi, won to yettinimi, hay so mi wayaani noon. Mboɗo hokka on anecdote gooto tan, que lorsque j'ai eu mon bac, ngarmi ɗo à Dakar, mbaɗi kam njiɗmi waɗde une formation en transport logistique, j'ai fait une demande de bourse. Mbaɗoymi ɗum to mairie Parcelles. Allah waɗi noon, il y avait un agent, kanko won to rewde Ceerno Hamdou. Nde o yii demande o innde Ceerno Hamdou tan o jippi. O telli, o warani, o waɗi kam prise en charge. Njanngumi haa licence, alors que mi yoɓaani hay dara. Pour hollude ma tan barke innde nde. Machallah. E jogaade mbelama, jogaade innde Ceerno Hamdou, machallah, innde Ceerno Hamdou Rabbi ko innde mawnde, so neɗɗo inniraama ɗum kadi ko neɗɗo mawɗo. Hannde aɗa jeyaa e commune mo nganndanɗaa hoore ma wiyetee ko Pete. Mbaɗi Pete waɗa commune? Eyi, en mbaawi wiide commune men ko commune de Pete. En waɗa commune décembre 2008. Ngannduɗaa hoore ma ko premier maire amen ko El Hadj Djiby Mbaye. Ko noon. Alhaji Djiby Mbaye, ko kanko tigi waɗa mo nganndanɗaa hoore ma maire garwaniijo. Mi sikki o waɗi heen mandat ji ɗiɗi. Eyi, waɗi heen deux mandats. Waɗi heen deux mandats. Troisième mandat o ko Troisième mandat ko Moussa Abdoul Thiam. Moussa Abdoul Thiam, ɓe mbiyee mo Cambel, ɓurɗo anndeede Cambel. Tigi rigi. Wadde so mi faami, commune mon waɗa créé no mbirunoomi nani ko 2008, tiré 1496, taw ko 31 décembre 2008. Ɗum ene jeyaa e commune aji ɗi ngannduɗaa hoore ma Abdoulaye Wade à l'époque, kañum tigi waɗno créé ɗin ɗon commune aji. Hannde, commune mon dañi trois mandats. Maanaam, laabi tati maire ene wona heen. Djiby Mbaye waɗi heen deux mandats, Moussa Abdoul Thiam waɗi heen mandat gooto. Holko mbaawɗaa haalande min e ko njiiɗaa en tant que jeune e ɗiɗo mandat ji tati, holto ɓe ƴetti commune o e holto ɓe ngaddi ɗum? Eyi, ko no mbiɗa ni tan, so a woni ɓiɗɗo wuro kam, e mbiɗa nani mbaɗa arte konngol ma, wonde Fuutanke ko wonde dimo, ko anndude diiwaan mum, ko hoɗde diiwaan mum. Allah waɗi en njaawi naatde law e politique, par ce que gila en ngoni Fosco, lycée, collège, lycée Pete, ngonɗen président du groupement scolaire, ɗon woni rentrée men politique. Hawruno koye référendum, so mi juumaani, vote oui ou non. Donc, on sahaa min njiɗno waɗde Fosco, min njiɗno un parrain. Njaami noon, njiimi hono nos autorités, El Hadj Djiby Mbaye, Cambel e goɓɓe, pour waɗde ɓe parrain, pour mbaawa waɗde activité scolaire uji ɗi. A waɗi noon, dañmi heen un petit regret. Dañmi regret nde noon, par ce que on sahaa ko wonano politique fof ɓe ngalaano heen. Ko ɗum woni rentrée en politique. On sahaa, min, je me suis opposé à eux. Allah waɗi on sahaa njaadumi e waaji gooto wiyee Hamidou Siré Dia. Omo jogino mouvement gooto wiyee Midi. Il était en coalition avec Cheikh Tidiane Gadio. Mbaɗa waawi wiide ko nden woni rentrée en politique. E eɗen mbaawi wiide les deux mandats walla les deux maires, kamɓe fof so Allah, en mbaawi wiide hay dara ɓe mbaɗaani. Mais kam mbaɗa waawi wiide commune de Pete hannde yii hoore mum walla ɓuri heen réalisation ngaji keewɗi ɓurɗo waawde waɗeede ko temps PDS. Par ce que min ngondi actuellement un problème de leadership. Min ngondi kadi problème ngannduɗaa hoore ma hannde ko heɓi commune aji goɗɗi ɗi e nder Podor fof ko ɗum heɓi Pete. E réalisation ngaji keewɗi ko wayno hannde lycée ji maaɗa ɗo ndi, hay sinno koye doole wuro ngo nani heen, Gila e ko maha ɗon haa e école aji, haa e table banc uji ko jiita ɗon, e réfectionnement e stade uji fof, eɗen mbaawi wiide koye gila e temps PDS. APR noon, APR no ari nde, c'est que notre maire là, on avait des problèmes politiques de positionnement. Woni le maire Djiby Mbaye. El Hadj Djiby Mbaye, El Hadj Djiby Mbaye. Nde o ari, woni deuxième mandat makko. E deuxième mandat makko. Nde o ari nde noon aussi, nden kam il était bien dans le gouvernement, won ko waɗi, o waɗi ko waawi so Allah. Parce que neɗɗo kadi so liggiima yo haale liggeyam. Hay si aussi y avait des failles, surtout ma kam, il avait la problème, omo joginoo problème aussi ko faati e jeunesse o. Ko on tan wonno elle makko, ko wonaa ɗum kadi aussi, y avait, a waawaa waɗde satisfait tout le monde, mais kam y a eu des manquements. Parce que min aussi, j'étais comptable après. Parce que j'ai vécu, mi yii, j'étais un citoyen. Donc, eɗen nganndi citoyen. Mais tu n'as jamais été conseiller quand même? Non, non, j'ai jamais été conseiller, mais quand même, j'ai piloté aussi son mouvement local. Mouvement Djiby Mbaye, eyyi, mi wonino heen. Après, Allah waɗi aussi, on, mi dañino kadi aussi artirde mo heewde sukaaɓe mo ngannduɗaa hoore ma, mo joñtuno caɗeele. Allah waɗi noon, j'avais aussi des suggestions mo ndokkano mo. Ɗum tagi won to min njaadi heen seeɗa, won kadi aussi to min njaadaani heen seeɗa. Caggal ɗum, Allah waɗi min ceerti e to fannu politique o. Oui, oui, mais quand même, tous les réalisations. Mais comme par exemple, hannde, si on peut pas parler d'une commune taw en kaalani éducation. To bannge éducation, hannde, gila e école primaire, haa e lycée, haa collège, lycée en, walla les écoles maternelles. Hannde, est-ce que au niveau de Pété, ɗum ɗon eɓe ngalaa caɗeele walla? Eyyi, Pété kam, Pété kam, so a haali éducation tan, a haali Pété. Parce que hannde, machallah, on a beaucoup de cadres. Te jinnaaɗo men ari kadi woni directeur d'école, parce que on a vécu, min nguuri ɗum. Mais hannde Pété ne wonde caɗeele e bannge jaŋde. Emin njogii case tout petit, emin njogii école aji, machallah, mais min njogii surtout problème to bannge lycée o, to bannge collège. Parce que hannde ɓesngu mbiɗo naade ni Pété ko carrefour. Hannde gureeji sara ɗi fof ko wayno Nguyen, haa Wasaake, Jaarangel en ko ɓuri heen heewde, haa e gure hakkunde maaje e Gacoɓe fof njanngat ko Pété. Hannde yontinde Pété foti dañde lycée moderne. Donc, so mi faami, lycée alaa Pété? Lycée nan Pété, mais lycée o ko c'est des abris provisoires. C'est des abris provisoires. Hay hannde mbeɗa waawi wiide. Donc, waaw, c'est-à-dire que alaa politique bawɗo ɗum. Mais est-ce que onon, parce que si je ne me trompe pas, a meeɗi wonde conseil départemental, te les lycées, c'est des compétences, ɗum ɗo. Est-ce que on mbaɗi soumettre au niveau du conseil départemental pour mbaawa wallude mon no mahirɗon on ɗon lycée? Eyyi, aɗa anndi hay sinno conseil départemental ne waawi mahde lycée ji, mbaɗa anndi doole maɓɓe hannde heɓaani toon. Hannde mbaɗa sikki tan ko gouvernement o, hannde c'est-à-dire hannde tous les villes wonɗe ɗo e Dakar, wayno Thiès, Saint-Louis, ko état o, surtout ministère, ministre de l'éducation, walla ministre de l'éducation pour arde ɓe ƴetta, ɓe mbaɗa moderniser l'enseignement. Je me rappelle en 2019, arrivé le président Macky Sall, tournée makko économique, sukaaɓe njaltino mbaɗi marche pour wiide yo Pété yo dañ lycée moderne. Ɗum mbimi. Mais holto wattindi? Wattindi tan ko des promesses, parce que ene nani ɓe mbi ko ɓi mooro, ɓi mooro wattinto mooraade. Te mbimi ni tan hannde problème en majeur ko problème de leadership. Eɗen njoginoo waawɓe darnaade hannde diiwaan men o daña des lycées. Mais en nani des autorités haalɓe jooɗi mbi Fouta alaa doléance, Podor alaa doléance. Ɗum tagi en ngalaano waawɓe daraade ɓe kaɓe mbaawen dañde ko poɗɗen dañde ko. Donc hannde o sahaa Pété ene jogii on caɗeele to bannge éducation. To bannge santé? To bannge santé, min jogii ɗoon centre santé gooto nan ɗoon, no mbimi ni Pété ko carrefour hakkunde maaje jeeri e axe goudron. Hannde gure ɗe fof ko toon jibinata, ko toon cafroto. Mais haa hannde équipement o ne manque, personnel o ne manque. Te ko aussi ko surtout to bannge transport o, surtout addude hannde aɗa yiya debbo cowiɗo are yettinede to bannge hôpital to, hari mum yetto taw waɗi overte walla tawi. Mais so mi faami, Pété alaa, jogii ko centre? Oui, centre jogii. Centre de santé quoi. Mais est-ce que comme par exemple safrooɓe nan toon, est-ce que aussi bannge caɗeele ɗum ɗon, est-ce que aan une fois aɗa yaha toon pour nebbisaade caɗeele? Oui, oui, mi woni toon parce que no mbiɗa ni, j'étais au conseil départemental Podor, ko compétence uji amen jeeya, bannge santé, éducation e ko wayi noon. Mi woni en même temps aussi mbaɗa yiya des fois les doléances là, leur mémorandum eɓe kaala. Donc médecin chef aussi min njahatno toon pour octroiement des matériels médical e ko wayi noon. Donc caɗeele nan toon to bannge matériel, to bannge personnel o, e bannge formation maɓɓe kamɓe surtout. Eyo, donc wiide tan waɗde lancé aussi appel o au nouveau régime, fait que maintenant ko régime keso woni ɗo. Hay sen laamaaki kam, en ken Sénégalais enen fof. Nde ɓe toppitto, nde Pété waawa dañde hôpital moƴƴo. Parce que wonaa Pété tan, mais hannde hay bannge Mauritanie o, en ara haa Pété pour safraade. Parce que ko hakkunde frontière ngonɗen. Voilà, ok. En dañi kadi hannde ministre kadi ko jeyaaɗo e men to bannge santé. Inchallah, mo ɗee balɗe ni, mbaɗa foti waɗde hay so ko mémorandum walla lettre mo foti waɗde mo adressé ko faati e hôpital Pété, tati e caggal nde ndiisondirmi e médecin chef mo Pété. Parce que hannde ko sa wi ka jeune, ka politicien, parce que il faut kadi aussi darnoɗa nokku ma. Ok. Hannde min jogii caɗeele to bannge safaara e to bannge éducation. To bannge emploi, hannde ɗum woni caɗeele cukaagu ngu, ko heewi ko hannde coowuji keewɗi nanta ɗi fof ko golle ngalaa. Pété to bannge golle, holko cikkuɗa ɗum? Pété kam no mbimi ni, Pété hannde minen on bannge mo, si mi kaali haala liggey, minen kam mataw min ngoyat. Par ce que golle ngalaa toon. Golle hannde pete to bannge, hannde so a wi emploi, par ce que waɗi ko par secteur walla par méthode d' emploi. Hannde won janngooɓe jogiiɓe diplôme aji mumen, pour daña stage ko problème, haalande emploi. Ko tagi ɗum, par ce qu'on a un problème de leadership. Min njogii hannde des leaders. Mais il y a le maire quand même, mo nganndanɗaa hoore ma, kañum aussi ne foti waɗde heen juuɗe muɗum. Est-ce que il fait, omo waɗa ko foti ko wonde? Eyi, won ko dañanoo to bannge maɓɓe APR, mais waawaa timmidde. Hannde so a woni maire pour min, walla so a woni leader, aɗa woni nder wuro, aɗa woni nder nokku, aɗa foti daraade, daronoɗaa hoore ma, nganndaa aan ka bayfal wuro ngo, ka mbaɗaa ɗoon pour ya liggon sukaaɓe yo liggo. Donc, mais minen problème, mbiyam ni problème leadership min njogii, par ce que so a ƴeewi tous nos autorités dariiɓe ɗoon, ene saɗi jaaɗo tan, ƴetti responsabilité mum, woni leader, darano nokku mum. Ko rewa rewi, ko jokka jokki. Hannde so a ƴeewi no maire la, hakkunde gonɗo caggal Abdoulaye Daouda walla gonɗo caggal Cheikh Oumar Anne. Donc ɓeen noon, so a rewi Cheikh Oumar Anne, nganndaa on ko jumanaajo. So heɓi haɗa addude perte, taw ko haa jumanaaɓe kaara. So a heɓi ko ɗiɗo walla tato walla nayo. Ça veut dire ko yawe ko min njogino problème de leadership haa jooni. Jiida kadi hannde en njii laamu yawtu ngu. Donc min, so mi faami ɗum, en jeeya combat ji ma. Eyi, combat ji am pour min, so a woni maire, a woni leader, a woni nokku ma, a fotaano, a wiyata ko ta rew, par ce que c'est des collaborateurs politiques. Mais quand même, il faut ƴetta hannde responsabilité ma, ngannduɗaa ka maire, no maire oɗa waɗa élire ni, ko annde ko noon mbaɗa élire. Jagga hufnde ma, jagga temps ma, jagga tampere ma, njaha ligganɗa sukaaɓe, jiilanaaɓe to ɓe tampi, jiilanaaɓe ko ɓe ngolli. Mais so tawi ka dewɗo, so haɗa ma heɓde, haɗa ma yettinde, ɗoon ma sattu. Hay so aɗa heɓa ko gootel walla ɗiɗi. Hol économie ɓurɗo wonde faar hannde nder Pete? Hannde Pete, Petenaaɓe ko gaynaaka walla ko awo walla? Petenaaɓe ko remooɓe, Petenaaɓe ko aynaaɓe, Petenaaɓe kadi aussi ko wiyetee artisanat ko nan toon. Gila e sañooɓe haa e ɗatooɓe fof nan toon, machallah. Donc, mais est-ce que ɗin ɗon nokkuuji, comme par exemple ɗum ɗon ko ngannduɗaa hoore ma ina woodi e Pete, mbele ene waɗi ngartam nganndanɗaa hoore ma, peut-être onon miijo waɗde créer ko wayno foire en walla geɗe ban noon, haa joomum en ko jeeyata ko, par ce que hankadi ko ɗum c'est des activités commerciales. Mbele est-ce que mbaawa waɗde échange, waɗde écoulé ɗum ɗoji maɓɓe? Ɗum ɗon kam aɗa anndi fa jooni jeyaa koye compétence mairie o. Par ce que sa woni maire aussi, a ƴeewat les activités baawɗe hannde waɗde développé nokku ma pour mbaawa gollaade heen. Ɗum tagi aussi, je salue aussi l'initiative du conseil départemental. Rawane ɓe mbaɗi une forum, ɓe ƴetti mbaɗi regroupé tous les artisanats, les commerçants et autres, wonɓe nder diwan men, ɓe mbaɗi forum mawɗo toon to Podor. Donc ɗum ɗon ne foti waɗe décentralisé e nder commune aji ɗi. Par ce que compétence maɓɓe transféré jeeya. Donc hannde Pete ko carrefour. Sa ƴeewi hakkunde maaje nan ɗon, Mauritanie naaɓe nan ɗon, jeerankooɓe nan ɗon e fof. So ɓe mbaɗi waɗ ɗon centre d'artisanat taw ko mawɗo, taw ils vont exposer. Ɓe mbaɗa exposé fof. En même temps aussi, taw ils seront accompagnés par la formation, le financement et aussi kadi mo suivi évaluation. Par ce que hannde Caɗeele ndiyam, souvent, caɗeele ndiyam ene nana partout e nder Sénégal. Est-ce que Pete Allah danndi ɗum heen ete? Non, Pete toujours no wonde problème ndiyam. Surtout ma so yehi haa wuli, ceeɗu ngu ari. Par ce que minen hakkunde amen e Nguy, c'est à 3 à 4 kilomètres. Mais Pete, forage uji am, hannde Pete heɓi to heɓanɗa, to nganndanɗaa hoore ma hannde forage uji nayi walla joyi foti daraade ɗon. Mais hannde, combien de forage comme par exemple? Hannde on min njogii ɗon ko forage gooto dariiɗo, ko heddi ko mbaɗa sikki c'est des promesses walla ko ngannduɗaa hoore ma yaari noon. Mais population Nguy, Pete aussi wayani noon, parce que en 2004, si je ne me trompe pas, en 2004, ngonnoɗon ko à peu près hedde 2000, non, en 2008, walla avant 2008, ngonnoɗon ko 2461. No jooni actuellement min ko Pete ko 10 000 habitants. 10 000 habitants. E 3000 nan ɗon woni ko bannge diaspora o. Te hannde ko wuro ngannduɗaa hono mbiymi min ngalaa maayo. Ça veut dire so ndiyam alaa, so système de pompage waɗaaka toon, min dañat caɗeele. Hikka ni, walla hikka won sankiiɓe heen. En njaha ƴoogoyde Bakke Jalluɓe taw forage men ne paani, yo Allah yurmo yaafooɓe. Ɓe njeyaa ko Pete, koye famille jeyaa, ko koreeji men liiduɓe. Allah waɗi, ɓe njahno addude ko ndiyam. Nde ɓe ngaratno ɓe mbaɗi accident maɓɓe, ɓe njari, fittaandu yehi heen. Ça veut dire ko caɗeele ndiyam Pete nan ɗon haa jooni. Te Pete ko hannde min njogii espace toon to maha. Min njogii des personnes wonnooɓe ɗo, joginooɓe pouvoir, waawɓe yiilaade forage, mbaawa waɗde ɗon. Mais pourquoi ɓe njiiltaaka des partenaires? Mais pourquoi aussi onon, parce que des fois aussi problème ɓurɗo mawnude o woni sahaaji yimɓe eɓe, politiquement ɓe njeeyi, keewi ko ɓe ngoppitat les maires là e golle ɗe. Est-ce que onon miijo yiiloyaade des partenaires comme no mbiɗa ni jooni, parce que minen ni jooni aɗa wiye ka aɗa ma winndu ɓataake fewde ministre de la santé pour o mbelma ɗumen. Mbele ɗum aussi on miijinooma heen ete, surtout yimɓe cadre uji mon ene miijorno quand même Pete ne foti wonde heɓde forage uji, mbasa croiser les bras? Eyyi, no mbimi ni, won forage uji mbaɗanoo ɗon promettre, mais problème ko a ronkat anndude toujours holto blocage woni, parce que c'est des dossiers ngannduɗaa hoore ma, a wawata dañde toute l'information qu'il faut. Parce que on n'est pas, enen, nos communes sont pas habituées à partager l'information. Enen oɗon njogii on caɗeele to bannge gestion. So a haali wiyee ka coltuɗo walla ka gonɗo e haɓaade joomum tawa to yaaraani noon. Compétence men hannde to maire ko daraade no hokkude ɓesngu mum no yarde. Ɗon kadi aussi, hannde le conseil départemental, eɗen njogii heen Dia Mamou nan ɗon, ko o jogii société des eaux. A faami, en même temps kadi waɗi lancé SDR. SDR, oui. E société des eaux rurales. Rural, oui. Ɗen kadi on, ɓen fof ne mbaɗa heen lancé. Ɓe ngarat ƴettita geɗe ɗe en collaboration avec les maires. Ɓe mbaawa ƴettude oɗo compétence bannge ndiyam o, ɓe totta ɗum au privé. Hannde en keɓi ɗon, parce que les maires là, sa ƴeewi leur budget, ɓe mbaawi wiide ɓe mbaawaa waɗde fof. Mais kadi aussi pour no mbiɗa ɓe ƴeewde partenaire fiable, taw ngannduɗaa hoore ma hannde ils sont là comme à Dakar, comme no CNO, comme no SDE, ɓe totta ɗum ndiyam ɗam, ɓe mbaasa lorde ɓesngu ngu. Hannde en tant que jeune, holko woni ambition ji ma ɓurɗi mawnude fewde commune ma? Parce que ma commune, c'est ça. Hannde, vous êtes des jeunes, bon, je pense que ko wayno président hannde Bassirou Diomaye Diakhar Faye en, ils ont montré un exemple wonde ko suko hannde ene jogii capacité, doole waawde jogaade huunde fof, ko waawi wonde fof. Parce que so hannde suko jaaɗo haa woni président de la République, mbi sikki ene foti waawde jogaade huunde fof, parce que juste ko 44 ans o jogii. Goonga o yawti âge cukaagu, mais haa hannde ko suko. Hol ambition ngaji ma e nder commune Pété? E holko njiɗanɗa hannde commune Pété? Walla holko njiɗɗa, holto njiɗɗa yettinde commune Pété hannde? Ko adii fof ko yettude ɓiɓɓe Péténaaɓe, parce que weeɓaani, jeyɗa e wuro, sukaaɓe kadi ndokkuma heen ceer, mawɓe ndokkuma heen ceer. Ɗum kadi weeɓaani. Ceer woni teddungal quoi. Teddungal e fof. Récemment sax, avec l'ASC Anambe, ASC, mi jogino activité mo jinno waɗde toon, dans le cadre de reboisement, journée socio-culturelle. Ɓe njiɗi teddinirde, ɓe njiɗi waɗde parrain. Mbimi min ko koye mon jeeyami. Parrainage en ɗen kadi alaa heen, alaa ɗum ɗo, alaa heen. Mi yiyaani heen ko ɗum ɗin tan. Ngaccee mi, mi waɗa ko foti waɗeede fof e suturo. Ngittumi ko mbaɗanmi ko gila e seena mo ɓe cokli o, gila e leɗɗe mo ɓe cokli e, gila e ndiyam maɓɓe haa njaram mbaɗanmi ɓe en les. Hay lettre de remerciement no mbiya mbaɗa, mbimi jaraani. Pour min hannde Pété, ko mi yiɗ ɗum, jiɗan ɗum hooram. Mbaɗa anndi kadi inchallahu rabbi, kala ko fotmi daraade, daranaade ɓiɓɓe Péténaaɓe, to bannge formation, to bannge emploi, to bannge stage, to bannge aussi, y a des jeunes nan ɗon, c'est des porteurs de projet. Pour waɗe orientation, ɓe totte, ɓe mbaɗa créer les entreprises en ligne registre commerce. Wonen hannde en cokli des permis. Ɗum fof so Allah jaɓi inchallah, en mbaɗi ɗum ko ɓooyi, mais ken jokkooɓe waɗde ɗum. Hannde kadi eɗen mbaɗno ɗon avec le projet Fouta en Marche, surtout avec les financements là, gonaade dow mum. Ɗum fof inchallah eɗen heen, ɗe palni poti yaade Fouta pour joddaade ɓiɓɓe Péténaaɓe, ƴeewde hol to caɗeele ɗe ngoni. Bon, an haali haala Fouta en Marche, so mi faami, waɗde an ka collaborateur direct Aissata Aw. Aissata Aw, je suis son coordinateur, mi woni coordinateur makko départemental. Mbaɗa jeyaa kadi aussi, ngannduɗaa hoore ma hannde yimɓe mo hooli e nder Fouta. Caggal nde jeeymi. Mais hade Aissata Aw, holto ɓurnoɗaa waawde dillude e to bannge mouvement en walla bannge? Oui, oui, min kam toujours moom ko j'étais un gréviste, mboɗo waawi no wiyde, mais caggal ɗum aussi yettude heen kalaajo, yurmo, ñaagaade Allah yo Allah yurmo mo yaafo. Kanko yaltini men heen, o naatni men, o noddi men, o wiyino fof ɓiɓɓe Fuutankooɓe, ne moƴƴi neɗɗo laawo, neɗɗo duko, mais yo ar, kanko ne o hollimi projet ngannduɗaa hoore ma ɗum ne waawi ɓamtude Fouta, ne waawi nafde Fouta. Min ngari, minen waɗannooɓe ɗo, emin mbaɗa seppo en 2019, lors du tournée de son excellence Macky Sall, nde yinno waɗde tournée économique, min cali, min mbi Macky yahata Fouta. Parce que o waawaa yaade taw tali o fewnaaka. On semaine, min jaggaa ɗo police, o neli Maître Oumar Youm, waɗi visite chantier. Allah waɗi noon kalaajo, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, ko koye makko kam mbaawnomi dillude politique. O ari o yaltini men, gila ndeen koye makko njokkinoomi, haa Allah waɗi ko waɗi ko. Min njii Aissata Aw ari. No min ngari nde, nde noddimi, j'étais à Podor, nde noddimi. Min meeɗaa yinde, meeɗaa anndondirde. O wi dal, mi noddima sabu kalaajo. Allah waddi men noon, mi yiima. Minen kadi mbiɗa yiɗi jaɓɓude koyngal mo kalaajo jaɓɓi ngal. Wallude Fuutankooɓe to bannge ndema, bannge ngaynaaka, bannge formation, to bannge financement. Caggal ko njogiimi seeɗa e jawdi. Mi ñaaga e Allah, yaa wonde ɓiɗɗo Fuutanke mbaɗa daña, to ngannduɗaa hoore ma waawa artude e Fuutankaagal. Min heen, après, ndeen noon njiimi Aissata, mbeltini mo, mbaɗ mo proposé des programmes walla des projets ko faati e sukaaɓe, surtout avec la formation de 5000 jeunes, 5000 ɓiɓɓe Fuutankooɓe mbaɗa ɗo formé to bannge métier ji keewɗi, bannge électricité, bannge restauration, to bannge aussi ngannduɗaa hoore ma fannuuji ko wayno comptabilité en, agent immobilier en fof. Machallah, min mbaɗi ni première vague haa deuxième vague, haa troisième haa gasa. Ɗum kam koye programme uji makko. On mbaɗi atteindre les 5000 jeunes? 5000 jeunes min keddora heen, parce que ko min waɗi ɗo pause pour ɗo e un mois, pour min mbaawa waɗde ɗum ɗo taw ko joginoo caɗeele to bannge. Mais comme par exemple, aɗa anndi, ɓe mbiyata kala nokkuuɗo fof ko to hunnduko mum heewi ɓaarnude. Est-ce que won rogere timmunde ngittanɗaa heen Pété quand même? Eyyi, Péténaaɓe naati heen, machallah. Pété, to banngeeji ɗi fof? Eyyi, banngeeji ɗi fof, bannge formation ngaji ɗi jooni, min mbaɗi ko les 22 communes min mbaɗi, haa Matam. Chaque commune min mbaɗi ɗum divisé par les 22, fof foti. Woni Waalele to jeyaa to, e Pété to njeyaami to. Kala commune min totti ɗum quota mumen avec les 5000, on a divisé en 22. Eyyi, ko heddi ko noon to programme partout de Pété o, inchallah no mbimami ni, en ɓooyi jeeyde Pété. Gila lycée Pété hannde sa naati toon, gila les arbres plantés, leɗɗe gonɗe toon ɗe fof ko les, Eɗen ngoni toon ko enen mbaɗi ɗum. Jeyta e gon ko mbaɗanta wuro ma jarani haalde fof, parce que ko no mbimi ni, politique jarani yiiloyaade. So tawi a waɗi tan yimɓe njii, ko kamɓe mbaɗan ma. Ko noon, wadde so mi faami aan, élection ngaji paaɗi, so ɗe naati ka pawɗo ndenndu ma, walla mbaggu ma, aɗa yiɗi fawde ɗum? Eyi, so eɗen nguuri en celli, en tawtoraama. Ko Allah totti min fof njaggen. Mais ma faw mbaggu ma? Inchallah, so eɗen nguuri en celli. Mbele aɗa hooli to bannge, aɗa anndi hannde Fuuta walla ɗum ɗo commune aji, to bannge koppereeje en, to bannge relation ngaji, aɗa hooli? So Allah jaɓi, Allah ko moƴƴo. Eɗen jogiiɗo Aissata o kay hulaani, jogiiɗo Aissata o, jogiiɗo mo kay en kulaani so Allah jaɓi. Te kadi en pinaani tan mbiɗen mbaɗa politique, heen njibinɗen. Par ce que ngonɗen heen, njannguɗen ɗum, paamɗen ɗum, ngannduɗen ɗum. Hedde ko tan mbimi ko, ɗum fof kadi waɗaani ma maire. Ko a waɗat ko ngannduɗaa hoore ma, hannde yimɓe ene koolo ma, ene njiya ma ko ngannduɗaa hoore ma, vision, ene njiya ma jogoɗa capacité de leur servir, wona bayfal wuro ngo. Ngannduɗaa sukaaɓe ɓe poti daraade ɗo, rewɓe, jinnaaɓe, CRM ɓe, daroɗa. Hannde Fuuta waɗaani compliqué. Wattooɓe tan ngona leeso, ɓe njooɗo e ma, ngona darogal maɓɓe. Sen jubbi seeɗa actualité, parce que émission men nen presque vers la fin. En njii hannde walla hanki, ko nganndanɗaa hoore ma ko ɗum woni projet de loi mbo président de la République nawno toon to Assemblée nationale. On ɗon projet de loi waɗa rejeté. Holko mbawɗa haalde heen? Eyyi, ɗum ɗo kam, ɗum ɗo c'était prévisible. Parce que ɗum ɗo kam, min kam to bannge Assemblée hanki no waari ni, en yiyaari ni, bettaani. Parce que c'est-à-dire Benno aussi, kamɓe ngoni to majorité. C'est-à-dire nder vote o sax, ɓe kaali haala, min ni mi miijinooma est-ce que ni laamu hesngu gañotaako. Parce que ils sont venus, ɓe mbaɗi proposé vote, taw koye secret. Sa ƴeewi ɗon to Abdou Mbow en dari, cali, mbi yo vote, yo yaah dow. Ɗum bettaani men. Mais ce qui est important tan ko intérêt Sénégal o. Hannde ko Sénégal naaɓe ngoni ɗon, woni Benno, woni pouvoir, woni fof. Yo ɓe ƴeew ko woni intérêt leydi ndi ko, ko waawi nawde économie men. Parce que hannde leydi ndi to tolniima to ngannduɗaa hoore ma yimɓe nan tampa. En njii les agressions là, en njii aussi les meurtres. Fof sa ƴeewi ko bannge haalis, ko bannge économie. Donc hannde so Assemblée yahaani tan, fof waɗata koye ɗum ɗoji. Pour leur politique politicien là, ɓe poti accude ɗum. Ɓe ƴeewa le rôle d'un député, c'est pour servir le peuple. Ɓe ndaro on ngal ɗon jaɓɓal pour mbaawa wallude population. Sen ngarti e relation hakkunde ma e Aissata Aw, mo nganndanɗaa hoore ma hannde presque mbiɗa kañum woni mentor ma. Ke kañum kadi timtortoɗa no feewi. Holko mbawɗa sifaade e makko, ko ngannduɗaa hoore ma ene peut-être neɗɗo goɗɗo so heɗiima ɗum walla so nani ɗum ene fota waawde yonde ɗum? Aissata Aw de ko eɗen mbaawi wiide tan no ko kalaajo debbo. Parce que no Allah addi mo nde, no Allah nawi kalaajo, yimɓe Fuutankooɓe e njaakli. Parce que so a yii kalaajo, ko wona question ko waɗata ko hay gooto waɗaani, mais ko ngona galo, ƴetta haalis ma, aɗa waɗa e ɓiɓɓe miskineeɓe, on so heɓi laamu wallat. Aissata ko on fannu yaari. Aissata ko alaa poste ministre, alaa poste DG, wona maire, wona député. Ko maw yeey ko jogi walla ko liggo ko liggi, o wara waɗa servir ɓiɓɓe Fuutankooɓe. Mais hannde, comme par exemple, est-ce que on ngalaa politique waawde duusde mbo haa o naata e laamu kesu ngu, walla kadi jogaade kam des postes de responsabilité ngannduɗaa hoore ma? Parce que so tawii joomum alaa, so ɓooyi seeɗa ene waawi aussi doga. Eyyi, ɗum ko ngannduɗaa hoore ma ko huunde fotnde wonde. Mais Aissata ko sifa makko no jiiru mum, en mbaɗi mum côtoyé, ko neɗɗo ngannduɗaa hoore ma hannde mbaɗa wawi laamu walla bannge responsabilité laamu, mbaɗa wawi hay ɗo soklaani heen. Hay so mo sohli ko minen rewɓe caggal makko ɓe, yiɗi waɗde promouvoir o naatna heen. Aissata hannde minen min ngoni e forsude mo, min ngoni e ñaagaade mo ko yo ar o jaɓa, min ndewa waɗde mo député, wona député Fouta, o darano Fuutankooɓe. Parce que mbimami guittude des millions, guittude des, mbaɗa wawi wiide hannde ene yoɓa des formations, plus de 100 millions et quelques, aɗa yoɓa des formations des jeunes. Aɗa anndi construction des lycées, aɗa anndi aménagement, aɗa anndi e financement e rewɓe, hannde plus de 400 walla 500 GIE nan waɗe financé. Des jeunes porteurs de projet, avec des financements de 2 à 3 millions. C'est-à-dire que so mi faami, kanko o fuɗɗiima déjà waɗde financé won certains projets ɗi nganndanɗaa hoore ma. Ça, c'est au niveau du Fouta? Fouta kay, Diaba haa Njeeru hannde, machallah. Pete meɗi heen. Pete naaɓe ɓe mbaɗaama, ɓe noddaama ko ɓooyaani ko maɓɓe keɓ. Parce que so a waawaa wonde kadi ngarduɗaa, mbaɗaa wuro ma. Mais commune aji koddi fof kam, so Allah ɓe keeɓi. Alaa, mais ɗum bonaani waɗde nodde nde kadi ngara kadi ngadda ɓaftana. Eɓen enquête uji. Mbaɗande ɗeɗo balɗe mi arat mi waɗa ɗum validé so Allah jaɓi. Hay ñande hen sax le coordonnateur Siri Manga, il m'a appelé pour haalde haala pete. Mais hannde ɗum bonni politique o, joɗɗa tan, cikka ko wuro ma tan. Sinno tan c'était le coordonnateur communal wayi, mais comme départemental. Kala ko mbaɗa waɗa aussi yo Fouta fof yiten hoore mum. Woni pernaaji ko fof, pete woni koye nder Fouta. Ɗum tagi démarche politique o, min jiɗi tan ko yo won transparence, yo won kadi taw ko équité wonata. E artude seeɗa e Aissata o, so a jaɓi. Bisimilla. E ko Aissata ko debbo ngannduɗaa poɗɗo walleede. Parce que hannde min mbeɗa woni e jaɓɓal to bannge, omo jogii des projets de vision. Hannde to bannge ndema ɗo, omo hannde jogii heen ko ngannduɗaa hoore ma hannde so waɗi ɗum e nder Fouta, ma Fuutankooɓe njeytu heen koye mum. Omo jogii bannge élevage ɗo programme mum. Omo hannde uddita boulangerie uji pour ittude heege wonde Fouta. Omo e bannge hannde business uji makko, ngannduɗaa hoore ma. Hannde omo yaha omo nokkoya banngeeji goɗɗi pour artude Fouta, emploi des jeunes. Omo woni heen. Hannde omo liggina sukaaɓe haa heewi to bannge Fouta, to bannge Dakar. Gila e dow hoore am min, hannde so mbaɗa liggoroo mi ɗo ko Aissata woni sababu. Gila e woɓɓe, woɓɓe, woɓɓe. Te kadi hay laamu hesngu ngu, omo waɗa saakuyel makko, ɗum ɗoyel makko, pour yo sukaaɓe yo liggo. Pour faamnude ma, artirde banndiraaɓe Fuutankooɓe. Ko yawti ko, e bannge politique, foti hokkude yimɓe fof leçon. Neɗɗo ko banndum, walla ƴettude leñol ne waɗa ɗum politique, yimɓe yo ngaccu ɗum. Politique, c'est des intérêts. Intérêt men ko hannde, to neɗɗo woni fof, yaha taw ko to woni ɗo, nokkana Fuutankooɓe njiita heen koye mum. Ɗum tagi eɗen mbaawi waɗde politique tawa naatnaani heen leñol, walla ten naatnaani heen, ngannduɗaa hoore ma affaire ko en tardini men jannge e jam. E ɓiy mooro waɗtin taw mooraade, c'est bien, en duusiiɓe. Mais ko wiyde banndiraaɓe ko yawti ko yo njanngu heen pour ɗe ko nafata Fuuta. Min jooni ɗon so mi faami ɗon, hannde aan onon walla mouvement mon no pari pour hannde so comme par exemple régime keso so dariima tan, so wii yon ngar, ngaron. Walla onon pari pour yahdude e ɓe ngannduɗaa hoore ma, peut-être woɓɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma, ko wayno comme par exemple hannde Amadou Ba en walla woɓɓe ɓe ngannduɗaa. C'est-à-dire que so mi faami haala ka exactement ko ɗum njiɗɗaa wiyde. E, aɗa anndi min mbii ko Fouta en marche. Kala ko marchinta Fouta emin heen. Ah, kala ko nawata Fouta yeeso. Emin heen. So tawi régime o ɗo, eɓe ndari. Kañum nawrata Fouta yeeso. Eɓe ndawri. Hay so mbaawa nawrude Fouta yeeso, eɓe mbaawi nawrude heen ko feccere. Eɓe ndari pour ƴeewde condition ngaji mo min pawi ɗi pour Fuutankooɓe, eɓe pari pour waɗde ɗum. Ko min yahdooɓe heen. Et to nag, dans la vie, opposition c'est bien, pouvoir c'est mieux. Donc il ne faut pas laisser les sièges vides. Ɗum tagi kala ko waawi nawde hannde Fouta ko yeeso, emin heen. So laamu ngu, so opposition, yo Fouta yaar yeeso tan. Parce que minen, min paɗaani e laamu pour waɗde nos projets. Alaa, wonaa haalis Amadou Ba, wonaa haalis Macky, wonaa haalis Sonko, wonaa haalis Diomaye. Ko poos makko. Sabu so min njehii Fouta, so min njahaani Fouta, minen ko min yahooɓe tan. Est-ce que Aissata Aw jeyaa ko Walalde? Relation hakkunde makko e Moussa Sow en, les leaders qui sont sur place. Aɗa yii avenir heen walla? Aɗa anndi Pulaar ne heewi wiyde gay koli keƴata e mbalka. Mais Aissata kam no njiiru-mi sifa makko, alaa mo jogani caɗeele. To noon, politique men fof en nganndi no wayi. Kala ko aɗa waɗa tan hannde, les gens sont, ma won no njiiri, ma won no njiiraani. Mais Moussa Sow ko baaba makko, ko kaaw makko, ko jinnaaɗo makko. Ok, sahaa nde waɗata nde former les jeunes. En njii, est-ce que won e leader uji mawɓe arɓe ndokki mo? Oui, oui, surtout ɗon, je prends aussi vraiment le temps pour remercier le maire Oumar Baba, le maire de Guété Village. Ngannduɗaa hoore ma aussi, c'est un exemple à suivre. Parce que no min mbaɗatnoo les formations, min hay Pastef opposition arino heen. Min paltaaki hay gooto. Mais mi yii Oumar Baba, il s'est déplacé. O yehi, o waɗi recensé les jeunes de sa commune. O ari haa école, omo naatna ɓe heen. Ça veut dire ko Aissata faltaaki hay gooto. Ok. Ko jawdi makko o jogii, ko Fuutankooɓe o haandini heen. Te o wiima hannde omo regrette ni gila e ndeen haa hannde ko fuɗɗanaaki wallude Fuutankooɓe. Mbiɗa sikki enen ngasna, il paraît ko onon payi Fouta, mbiɗa sikki. Inchallah, jooni emin payi Fouta bientôt, inchallah, woni emin jogii toon final mawɗo mo tournoi mo ɓiɓɓe Souraynaaɓe teddinirnoo Aissata o. Mais min njahan tan pour balɓol. Min njiɗi waɗude heen activité, taw des activités de reboisement. Eɗen nganndi hannde Fouta ene sohli aawgol leɗɗe, parce que en njii désert o nana ara. En njogii waɗde heen kadi, waɗde remise des attestations ngaji mo min purmunoo, gila e bannge yummiraaɓe, haa e rewɓe, sukaaɓe addanooɓe ɗo, haa e bannge kadi financement ji mo min mbaɗnoo, min njiɗi waɗde des chèques symboliques. Mais ɗum ko hay so ɓe keɓi ɗum ko inchallah rabbi le 18, le 16 du mois, le 16 septembre o ɗo, inchallah. Donc hawrata ko gammu quoi? Hawrata ko, non, astahfirullah, le 18. 18. Taw gammu yawti. Gammu yawti, eyi, le 18, inchallah. Min toon to Souray. Ok. Min njiɗi waɗde ɗum. En tout cas, on ɗon final, so tawi on invité Bawal Sport, en tout cas, joomum en maɓe ngar ngam vraiment tawtoreede, parce que hannde Bawal Sport ko émission spéciale mo ngannduɗaa hoore ma, vraiment alaa ko ummini ɗum so wonaa mawninde kala ko faati e sport. Te vu que aussi Aissata Aw ene dille fannuuji ɗin ɗon, donc enen njogii njorto moƴƴo, peut-être min mbeddaaki invitation e ɗum ɗo, donc ma taw ma yettin invitation ɗo fof. Non, invitation an ko ndeen jeeɗa, parce que piinde ke, sa nani piinde tan, a waawi yaade taw piinde tawaani ma. D'accord. Te ko hannde waawi Aissata en aussi, mbaɗa lancé appel, yo ngar ɓe njagge téléji mbaɗi ni. Merci. Parce que ko wayi ni ko hannde ko damal, ko fuutankaagal, ko mbelama, aɗa jooɗo e télé, aɗa waɗi suivre, taɗa haala ɗemngal ma, ene yalta, ene yaha e bannge yimɓe ne paama, ɗum weeɓaani. Donc eɗen mbaɗa lancé les opérateurs économiques, les politiciens, les gens ngannduɗaa hoore ma, ils sont là, Allah ne won ko rokkiri ɓe. Eɓe ngara, eɓe njagga, en njii crise mo ngonduɗon o presse o. Inchallah, onon kam hannde, à partir de hannde, hanki e ko arata fof, on sera, inchallah, ensemble, so Allah jaɓi. Merci, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, wonno ko musidɗo men tedduɗo Ceerno Hamdou Rabby Sy, mo nganndanɗaa hoore ma jeyaaki commune mbo Pete, holliti wonde tigi rigi so Allahu Laamɗo jaɓi hokki ɗum sago mum, ene yiɗi tigi rigi ƴettude flambeau ji ɗi, wawa fawa ɗum e junngo muɗum. Ɗum noon, ɓesngu Petenaaɓe, ɓinngel mon ari, alaa ko addi ɗum so wonaa vraiment yiɗde wallondirde e moɗon, wadde kala Petenaajo nanɗo ɗum ɗo, vraiment enen ñaagii ɗum aussi nde rokkata oɗo musidɗo tedduɗo walla oɗo suko mo ngannduɗaa hoore ma ene jogii cuusal e caasal yiɗde vraiment ardaade oɗo commune, malgré ko en njii o wi manquement ji ɗi, kono kamɓe ɓe ngari tan ko vraiment wallitde e yiɗde ƴettude ɗum dow. Ɗum noon, Ceerno Hamdou, konngol ma battingol. Eyyi, konngol battingol ko weltanaade mo no feewi, jaarnude mo, e weltanaade Fuutankooɓe, e wiyde aussi yo en continue jaɓɓal mo njaɓɓuɗen ngal. Politique ɗe mbaawi waɗde taw alaa violence. Merci. Woto ñemmben no wayaani. Aussi kadi ñaagoɗen banndiraaɓe nde ɓeydo to tinnaade, e ɓeydo surtout bannge sécurité men to, bannge sécurité Fouta. Inchallah. En njii ko kewi ɗo ko, ne waawi kewde ɗum Fuutankooɓe. D'accord. Il faut anticiper no feewi, ko surtout to bannge éclairage o. Fuutankooɓe, hannde commune aji keewɗi ne cokli courant. D'accord. Parce que en njii hannde les violences aussi, ne heen kadi miñiraaɓe e sukaaɓe ɓe. Kollen ɓe hannde, parce que hannde ɗum woni actualité, violence o ne heewi. Ne heen ƴeewtoɗen aadaaji men, cosaan men, diine men, ngannden mawɗo foti wonde. Débat ji mo ngalaa sens uji, mbaɗen ɗum éviter, ƴeewen ko nawata Fouta yeeso, mbaɗen ɗum. Ko noon, ƴeewen ko nawata Fouta yeeso. Allah jaaraama, a jaaraama musidɗo tedduɗo e oɗo sahaa mo ndokkuɗaa en. Et vraiment, merci, merci, merci mille fois. Makko min, inchallah, ma arte mon ko leelani. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.